Assalamu alaikum yeɓiyankoɓe hettiyankoɓe Pindi TV bisimilla monero ɓindu jaydeli mon no dañirto ɗum subaka foof ɗo e Pindi TV oɗon jaada hen e bani mon debbo Aissata Ndiaye ne yaada hen e banum gorko Amadou An walla Amadou Moussa An. Amadou bisimilla ma. Banimɓe Aissata jam wali mon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV wonɓe e nder Sénégal ha e caggal leydi kala eɗen mbiyaɓe tan bisimilla mabɓe e roɓiɗo jayndeji oɗo ñalawma hande Aissata no wayno ko titre uji ɗiɗi ɓuuri hen mantinade ma en gandu ɗum e nder hen inchallah. Non tigui titre uji ɗiɗi mon gar hen e nder roɓindu jayndeli moɗon puɗɗoreɗen e La Tribune. La Tribune oɗo subaka hande ina wayno arti ko e général mo ganduɗa ko Tamsir Sané moni kala en andi no yaruno ko baraɗo tigui yontere yewtude nde tawi ko hakkude makko e pelɓodiral e saysayeɓe tigui toon to diwan mo Tambacounda ɗum ɗon noon saabi ko hanki tigui ene wayno o wira ko noon tan teddugal mantinigal ruttama tigui on ɗon général mo ganduɗa o ko kawrunoɗo e ladial e on ɗon saaha hullitama noon konguɗo mo ganduɗa o ko konguɗi maître Sidiki Kaba mo ganduɗa kam woni jagorɗo kalfinaɗo kala ko fate banggue koni kago nder leydi men Sénégal o holliti wonde ene wayno ɓeɓe ganduɗa ɓe ko worɓe ɗen on gueɗe kantoriɗɗe maɓe jiilete maɓe jiite soɓe jiitama kadi maɓe pawe kuugal hono no leydi ndi jogori kuule muɗum e kala e saaha e nder hen ɓeɓe ganduɗa ɓe ko gendarmerie nationale woni tan koninkoɓeɓe ko liti wonde kañumen kay ma daro lang beele ena kaaɓo ko yutti ko e ko witte hono fausse information woni tan ko fate banggue tolno lotta en haaloɓe kala e saaha ene mbiya o yiyama to hono barɗo mo walla o dogui o fayiga hen foof ɓe mbi maɓe kaaɓa ɗum e ko yewitti e on ɗon fannu critique jayde critique kañumne ko hen tan arti ko yetti ko e ha joni duttugol duwaw walla mbiyen teddugal mo ganduɗa ko général Tamsir Sané ɗum ɗon noon waɗi ko hanki tigui ɗum ɗon noon jayde wi ene wayno ko gendarmerie hoore muɗum kañum darilal gam haɓade ko yetti ko e fake news woni tan ko fate banggue tolno lotta en woni tan kalto jomum tolni ene wiya omo ganduɗa ko barɗo tigui hono on ɗon général omo tawe to ma omo tawe ga ɗum saabi noon kamɓe gendarmerie o kay o saaha ɓe darima lang gam haɓade ko yetti e on ɗon fannu. Vox Populi kañum koko wayli sawru mbaggu ɓen noon kayi ko yetti ko e nanggal omo ganduɗa ko jayden ko biteɗo Adama Gaye eɗen gandi Adama Gaye noon kañum ko activiste woni tan ko dariɗo gam haɓanade hakkeɓe gam haɓade tigui walla haɓanade tigui hakke bani adama en jande noon ina limtaɓe kamɓe ɗiɗo o wi ko Guy Marius Sagna kame Adama Gaye jaggaɓe oɗo saaha holtama noon wonde o saaha kay wona koye saaha kamniɗo wonande daraniɓe kala ko fate banggue hakke bani adama en kanko jaydiyanke noon ko noon kadi consultant ko yetti ko e fannuji kala hollitama o rewra ko fate banggue yaltinde kabruji ɗi ganduɗa ɗi gona kabruji moƴƴi e nder page makko Facebook e nder hen noon jayden sifo holno jagguira ko hanki tigui sanga waktuji 5 woni 5 heures du matin ko nden tigui gendarme ɓe tawimo galle makko ene wayno nawimo hollitama noon wonde ko article mo 80 kañum tigui ene wayno fayimo junggo e oɗo saat ene kadi so renaki omo wawi tigui lelade e dumbirdu e wiide jayne nde ko yetti ko e avocat makko soti konguɗo e nder jayde Vox Populi avocat makko hono maître Khoureysi Ba holliti wonde kanko mo ganduɗa ko maître Adama Gaye walla mbiyen kanko Adama Gaye jayden ko holliti wonde bindi ɗi ko bindi makko kono kay kanko o waɗani ɗum posté manam o waɗani ɗum publié e nder page makko hono Facebook ha tengti noon e biyoje bonɗe ɗe o wi e ko yetti ɗi noon bindi wonande mawɗo leydi ndi e cuddiɗo mum ha joni koye Adama Gaye keddotoɗen Adama Gaye e jayde Rewmi Quotidien kañumne tan ko gonɗon felo yabɓi oɗo subaka hande ɗon noon ko gam biyoje bonde tindade e mawɗo leydi ndi Adama Gaye oɗo saaha kay ene tawe ko wiyete hono garde à vue woni tan omono tigui e dumbirde oɗo saaha hollitama noon wonde wayno o yani koye article 256 e wiide jayde ɗum ɗon noon woni ko jayde artiɗo saaha hande foto makko mo ganduɗa ko jaydiyanke o hono Adama Gaye ha joni Le Quotidien kañum ne wayno wayli ko sawru mbaggu kañum ari ko yetti ko hen e ha joni lamba woni tan sipiro wannango ɗo hecci hanki hakkude Oumou Sène e Modou Lo ɗum ɗon noon kanko Oumou Sène suuti konguɗo tigui hanki caggal nde deƴƴere nde juuti no fewi o holliti wonde ko adi haalde kala wonde ko hay mawni ko walla mbiyen miñi ko kañum tigui famminimo holno kaw o yaari manam holno yaniri kanko Oumou Sène konguɗo makko jaaƴi ne tawe e nder pas 6 jayde witede Le Quotidien nanggal omo ganduɗa ko Adama Gaye ina tawe tigui e nder nen ɗon jayde kanko Adama Gaye noon omono tigui e dawal bitengal article 80 jayde coftal ɓalli stade
ko ɗon guddirten ko yuti koye roɓindu men jayndeji oɗo subaka hande stade noon kañum ari ko yuti koye football no adori arde e kala subaka lebbi 13 omo woni e compétition kono tan o jogui tan ko balɗe 15 woni tigui jonte ɗiɗi ko yuti koye foftere on ɗon woni ɓiɗɗo sénégal najo mo liverpool hono Sadio Mané woni tam noon wonde kanko Sadio Mané omo wawi tigui wadde ɗum manam ala taw ala ko bonne makko haydara saabu goho ene wayno o jawinta ɗiɗi o yarata sangara tati kadi ene wayno o yaltata hono no won hen mbaɗirta e wiide jayde e nder hen noon ene wayno holitama wonde omo wawi tigui wadde hono no o wawi tigui wadde manam ɗino lebbi 13 ɗi waɗɗi ko noon kadi taw foftere nde balɗe 15 tawi ala ko bonnane makko hayso tawi hono entraîneur makko woni Jurgen Klopp ina jogui tigui kulhuli no fewi ko wona ɗum ko jayde ne arte ko yuti ko e caɗele kebɗe Real Madrid e oɗo saaha caggal nde Atlético Madrid fiɓe loggi jeeɗiɗi e tati ko yuti ko e on ɗon compétition holtam noon wonde ko Zidane e yimɓe muɗum kay kam e Maison Blanche o saaha ina gondi e caɗele woni ko wiyete crise ko noon tigui Amadou ɗum noon stade uddata ruɓindu jayndele ɗi ngare mon tan e gueɗe rendo walla mbiyen fait divers noon hande yeehi ko toto Linguére noon e to wiyete Warhoh e to ganduɗa ine wuuro wiyetego Ninga ɗon noon oɗo ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa ni noto inde Ousseynou Ba kanko noon ko tan bartiɗo haɓɓi ɓoggol e dande makko ɗum noon saabi ɗum ɓe mbi hakkille makko ardani noon tan no fewi ɗum tagui oɗo ɓiɗɗo gorko noon o yeehi tan nde bandiraɓe makko jooɗi jiyanimo ha weeti jitanimo jiiloyimo konko yummo koye koreji mum jeehe nder ladde toon tan ɓe tawi amo weelay lekki amo haɓɓi ɓoggol e dande makko ɗum noon ko wayno police ko e gendarmerie e ɓe ganduɗa goni sapeur pompier ji nodɗa ɓen gaari tellinimo ittimoye ɗum ko ganduɗa tan woni yete lekki kiɗo no haɓɓuno hoore makko ɗum noon o wasi fittadu makko konkoɗo ɓiɗɗo gorko ɓe mbi noon o wondano e hakkille makko ha no foti waade ni ko ɗum tan saabi ko way noon kanko oɗo Ousseynou Ba Amadou ɗeɗon gueɗene ine jewtide no fewi e dewri ndi hande ha no fewi tawno neɗɗo kam so wondani hakkille tan ene wayno haali hoore mum ko kureji mum poti ɗum rende kono enen eɗen jogui on ɗon caɗele ɗo e nder leydi Sénégal ha tengti noon e gueɗe dowruɗe jomum accata tan koye belanteji muɗum en pamata en tumata woni koye wadde gueɗe ɗe ganduɗa ɗe pewani ɗum ɗon noon ko hunde ganduɗa nde yoɗani no fewi kono haade men tan uddude nden ɗon toɓɓere enden calmina bandiraɓe men ɓe ganduɗa ɓe ne batti hakkille no fewi aɓe keewi kono hande cuɓiɗen tan ko haalde yimɓe ganduɗa ɓe ko yimɓe nayo o wiyete ko Isaga Camara toon to Goudiri eɗen beltanoma no fewi ko noonne kadi e omo ganduɗa ko Daouda Djiggo eɗen gandi ko toon to leydi France woni kamɓene kadi ko yimɓe e mantiniɓe no fewi omo ganduɗa ko Rougui Sow lollirɗo Noir Sow ko toon to Padlal kono mo tawi toon to Horko Diéré e Baba Samba Talla toon to Hammadi Hounare ɓeɗo ko yimɓe ɓe ganduɗa hande en cuɓima ruttudeɓe teddugal e oɗo subaka hande ɗum ɗon aɓe keewi noon aɓe joni kamɓe kala kamɓe jeeyi teddugal ngal noon tigui saaha foof mami won min teddini e ruɓindu jayndeli moon no jaadirton hen ni onon yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe Pindi TV ko ɗo tan min kadanta moon e ruɓindu jayndeli moon hande ko tottude won aadi tan so Allahu lamɗo o jaaɓi janggo ko mati heɗanno en e caméra o e équipe muɗum Allah jarama on jarama